bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti seren ɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe kala to pullo woni salminama juurama bismama kadi e yewtere meɗen dingiral pulago no gowɗen wadde kala e saaha ko bismade ɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko dilloɓe e leñol ngol kono hande kadi en bismima goto e jaali leñol ɗo nde wonno ko goto e guindiyankoɓe meɗen daraniɓe leñol meɗen yiɗɓe leñol meɗen findinoɓe kadi tindinoɓe ɗum noon hande en garti ɗo gam wattude makko yewtere wonde en baddino e makko ɗo jewte sanga hitande ujunnaji 2020 kono hande kadi en garti wattude makko yewtere hande ko Dono Sampate e Diallo ko kanko bismiɗen tigui e yewtere meɗen dingiral pulago ɗum noon kaw Dono calmodira e bandiraɓe hade meɗen artude yewtere. Bandiraɓe on calminama ɗo e Pindi TV on juurama on jarnama no mbiɗa ni ko jewte ɗe mbaɗanno ɗen ɗo ɗe en mbaɗino ɗum ɗo ko ɓooyi seeɗa saabu ɓaade ko gila nogas wonno sen ƴewtidima en taw ɗum ɗon taƴodiri seeɗa e hakkudere he kono tan enen kam koen jokkunoɓe golle tan gila nden ɗum noon dendagal mon onon yeeɓo ɓeɗa mbawɗon wonde fof no gondiri ɗon min garti kadi wattude nomin gowno wadde ni tan wooda komin gaddani on ko faati e hunde e gueɗe leñol tigi machallah wonani en belemma no fewi nde wonno kala nde mbadduɗen e makko yewtere keɓen tan hen tan ko nafoore leñol ngol no naftoro dendagal bandiraɓe yiɗɓe pulago farnoriɓe pulago ina beltoromo kadi ɗum noon hande he kaw Dono en garti ɗo yewtere kono ko adi foof gaddortoɗen kaw Dono min cakkiti yiidema e golle pulago ko toon to université Cheikh Anta Diop gam daranade pulago gam daranade sukaɓe meɗen darinoɓe gam addude ɓamtare mumen ngal addude kadi darde mumen e timmal mumen e fayida mumen gam ɓamtude leñol ngol holko kalɗa e on ɗon ñalawma kaw Dono? ñalawma o kalami hen ko hunde arore tan tinen koye men piren weltare wonande anduɓe no poti hen dañde weltare mawde sababude fedde meef hitande foof ma wod ko ƴeewi e pine leñol ngol e waɗa hen toɓɓere meefta hen seeɗa addana pulago ngu hollirde ko e mumen miijo ngo ego waɗi fayida no fewi te kadi koye saha gonaɗo o ɓe gaddi miijo ngo hitande foof eɓe ɓeyda ɗum yarinde yeeso ko ɗo woni ɗo ganduɗa enen e ciftoro saade waɓe no Murtou Samba Diop en Yerodoro Diallo en Tidiani an en gonno ɗo ina gulla ina kaala ina goyto ina kirjina ina jangguina ina wayno ɗum yeehi ha ɗaani seeɗa hakkudere he ɗasɗi kamɓe noon ɓe gara ɓe gultina ko ɓumno ko ɓe dillina ɗum ɓe kolla yimɓe ɓe min ɗo ɓe kolla yimɓe ɓe ko wiyete ko ɓe jeeyaka ɗo walla e ko ɓe seeɗa ɓuuri hewde ko ɓeyto ɓe gara ɓe kolla wona gonga kadi so ɓe mbaɗi ɗum ɓe kolla kadi wonɓe e nder leydi ndi jeeyaɓe leñol ngol wiyoɓe ne jeebo leñol ngol no kersira ko e mumen ɓe kolla ɗumen ko gonɗon ko mere meƴƴelde saabu kamɓe tara koɓe garɗa ha jooɗi jaaɓi ha tirde kin jaaɓi kala gonɗo e less ɓuuɓri kin ɗon jaaɓi kala cammowo kin ɗon jaaɓi na mura kala mo ganduɗa ina farnoro wiyede ñallumi koye less kiɗo jaaɓi walla komi ngabbunoɗo e cate kiɗo jaaɓi on ko ɓurɗo yiyede e nder leydi walla e nder aduna hande o foof saabu ko toon gandal towgal ngal heɓate ko ɗon hatta a wiyaka jaaɓi ha tirde ɗo ɓe goni ɗo jaaɓi ha tirde wadde so kala koɓe mbaɗi wiyetake e wonde ɓe mbaɗi ɗum tan koye dow koɓe majjuɓe walla ko ɗo ɓe jarate ɓe ngala goɗɗum koɓe gandi sinno ɓe ganduno ɗum ɗo tan ɓe mbaɗa ɗum to wonno ɓe tawno woɓɓe ɓe so jangguiyino toon goɗɗitto leñol gorata koye ardena towno balaɓe e dow ɓiɓɓe leñol heddiɓe ɓe janggani ɓe ewa gona koye yawde ɗumen ene kolla ɗumen no mbaɗon ni wona noon ko minen goni tubakinɓe ko minen goni towɓe minen goni anduɓe e ha wonta hanti hakkude mabɓe e ɓeeto taƴodirat
wadde ɓeydo tan ɗanade ndecca ene gona e dogande wiide ne jaha to ɓe jeehi to wiyata ka ene tubakina walla kina ɓamto balaɓe mumen tan jaaha tawi noon ɓamti balaɓe jeehi te jaadani e gandal jaadani e miijoji moƴƴi jaadani e hebloje ɗum hanti wondata ko fuyɓe abbitiɓe te so jeehi e nokkuji goɗɗi tan ɓe jawata yoolade eyyi ko ɗum waɗi noon so kamɓe soɓe mbaɗi hitande foof ma wod jewte ɗe ɓe mbaɗi ɓe nodda goto e gendiyankoɓe mumen goto e anduɓe mumen mbaɗana ɗumen yewtere so yewtere nde gasi ɓe ummo noon ɓe jalta kihiɗe mboɓe ñaƴata ngol ɗo lawol noon ko yontere nde foof yontere nde fof ɓe mbaɗi ñalawma fof wonko ɓe mbaɗi ñalawma fof wonko ɓe mbaɗi ha arde uddoyde ɓe ƴeewa nalankoɓe ɓurɓe towde e nder leydi ndi ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa kadi nani mbaɗa nalankagal mum taw hay goto andani ɗumen yiyani ɗumen ɓe gara ɓe kollira ɓen kadi peeña ñande hen kadi aywa ɗum noon ko ɗum kam fayida mawɗo tan machallah waɗi fayida kono kaw holko tinɗa sa gandi ɓeɗo sukaɓe jalti ina mbaɗi ɗum ɗo no ɓorni ɓornugal fulɓe ina ñanti ha jooɗi rewɓe worɓe neno piiya dolokaji mumen mbaddi hen teŋadeji ɓe jeehi ha e puccu ɓe gaddori ɗum e nder université holko tinɗa on ɗon ñalawma ñande eyyi tinmi e ñalawma o kono mbimi ni tan kala ko woni ɗo e leydi he eɓe kolla eɓe jogui hen gueɗal ɓe joguino jambare mawɓe waɗatunoɓe dimaɗi tawa ko haɓatinoɓe haareji dimagu eɓe kolla hen cheikhuɓe mawɓe darinoɓe gone dow dimaɗi kadi na jaajna diine e ɗum ɗon ndimagu ɓe kollata koye fina tawa mabɓe kamɓene eɓe joguino gueɗal ko ndimagu walla puccu waɗaniɓe wadde puccu ngu e hoore mum ɓe gara ɓe mawnina puccu ngu e hoore mum hollire e oɗon ñalawma e oɗo kikiɗe ɓe ɓeydi hen kadi goɗɗum fina tawa koɓe mbaɗannoɗo gaaci ɗi ɓe mbaɗannoɗi mbaɗata tan ko gaaci wona ñañoji e kolli e ko way noon ngol lawol ɓe gaddi bawɗi tawi ko pinal fuladu eyyi ha holla wonde fulɓe enen fof eɗen jogui kala pullo gonnoɗo ñen hen e nder université o yiitima hen yiitima hen hoore mum diwanuji ɗi foof hanti may anduɗo joni may anduɗo diwanuji men mawɗi wona wiide Fouta mbiya Fuladu mbiya Ferlo mbiya Jolof walla mbiya Saloum walla mbiya Wallo ɓeɗo foof goto foof yiitima hen hoore muɗum ɗum waɗi noon eɗen ɓeydo weltade saabu bawɗi ɗi jogui ko duƴƴal ngal gaddata e nder hen to ko jomum en keeɗo ñañoji walla keeɗo kolli sina jaaha mbawa yaadude ɗum kono mbaggu kañum saɗa yaaha aɗa wawi yaadude hen aɗa sukaɓe jaaha ɓo e daro ɓe kongo gama ha belto walla no jarata ni taw bawɗi no jaada e jaɓɓal mabɓe ngal ganda ɗo joni ngal ɗo pinal ndeke wona pinal ɓeeto tan walla ɓeega ndeke pine ɗe fof e gueɗal hen sen namnama ten e gaddat ballal men pinal leydi meɗen walla pinal Afrique e tigui machallah ko waɗi fayida no fewi eɗen jarnoɓe kamɓene no wonno ko sukaɓe e joguiɓe yakare joguiɓe anniya kadi e leñol ngol en jarnimaɓe kamɓe foof e dow mbatten salminago e jaronde e président mabɓe hono Seydou Sow machallah kañum saabi ɗeɗo gueɗe foof no wonno en jii ñen hen dendagal gendiyankoɓe dilloɓe ɗo e leñol ngol hen hunde kam ari machallah ha tengti noon kadi e professeur Hamme Amadou Ly en jii yewtere makko waɗi fayida no fewi en jarnimomo kono kaw Dono sen jii hande sukaɓe ɓe jeehi haɓe pelliti hollirde koye mabɓe kolliri wonde yimɓeɓe ganda ko e mabɓe ɗum ɗo ko e leydi he ɓe jeeya saabi ɗum noon ko hande en jeehi en jottima nokku mo ganduɗa Sénégal hande sa haali Pular walla a haali a ɓornima ɓornugal tan nawteɗa mbiyeɗa hot Guinée ko toon jeeɗa eyo sa yettama Bari aɗa jogui caɗele to banggue kayitaji sa yettama Ba ko caɗele Diallo kadi haalaka hande kala to garɗa e nder leydi Sénégal sa namdima kayi tan ko adi fof mbiyanma ko nationalité te eɗen gandi feccere jinnaɓe meɗen hanki ina jeebino ko fewti e banggue kayitaji hande aɗa yiiya ɗo hewɓe jogui kayitaji mais sa ƴeewi jinnaɓe mumen ngala kayitaji te an ko ɗo jibinɗa ɗo mawnuɗa sa wiyama ya addu kayit jinnaɗo ma taw ala kañum wondi ko nden nde yonti nde kañum waddani e kayitaji
sabu nden mbiɗa teski won garnoɗo galle amin omo jogii mi sikka omo yaare duuɓi 7 o ari o wi o ari ko ƴeewde kayitaji pour o ƴeewde suka makko kanko meeɗa jogade kayit beele ɗum ɗon hannde ina foti wonde e nder leydi Sénégal leydi ndi ngannduɗaa hannde en mbiyama dendagal yontaɓe rewnoɓe ɗo dendagal jambareɓe dendagal fina tawa gonnoɗo ɗo hannde e leydi Sénégal yeehi ha fulɓe jiiɗi ɓittede ɗo hol hen darde moɗon jafɗa kaw Dono en tant que gendiyanke hannde daraniɗo leñol ngol e darde maɗa kadi e nder tabital pulago ne wonno kala e saaha yimɓe ne diwa jana e tabital pulago mbiya darde mumen ina ngakki hen holko garanta hen bandiraɓe eyi garate hen toɓɓere wotere tan ha ƴeewen kadi ko ɓeyduten hen woni kam banggue wiyede nde kayitaji ma ɗaɓɓa kayit jinnaɓe ma de mbawa hebde ɗerewol ɗum kam fuɗɗanoma gila ko ɓooyi ɗum fuɗɗa ko gila e Senghor en gila e laamu Abdou Diouf en Abdoulaye Wade en foof ɗo tawi ɗum ina ɓittina yimɓe ɓe ha ɓooya tan kadi ɓoofo kadi yimɓe ɓe mbana yejjid ɗum ha ɓooya woɓɓe gara kadi gultina ina wayno kam ɗon mbawaten ɗon kam pelaten ɗon ha muusa tan ko hoorejo men jawtuɗo oɗo Macky Sall saabu ɗum o tawi ɗum ɗo wonde o yehi Kolda ni o haalana ɗum o waddi hen konngol o filtini hunde nde o wi holko saabi neɗɗo no suuso wiide noon neɗɗo walla ɗumen wadde ɗon o fonno tan ko rewde ɓayre ko ɗum fenade ɓayre ɗum wona gonga ɓayre ɗum yooɗani ɓayre ko ɗum gueɗe bolle puyɗeje o itta ɗum ha laaɓa saabu woodani e nder administration o woodani ko signina e nder kala ɗo wawi wonde ala ɗo signina hen nde ɗo yettode ko to nde jeeya walla nde yettode to jeeya kadi a yiyata ɗum e leyɗele men kodduɗen ɗe ala to Guinée to Mali ala to ala e Mauritanie ala e leyɗele keddiɗe ɗe wadde ko Sénégal sina waɗa ɗum ko won leñol walde ngol ala e ɗe to leyɗele woni ɗo ngol yiɗa rendude fulɓe gueɗal ko ɗum tan paamata e nder hen ɗum ɗon noon ko kamɓe yaaruɓe dawrugol ɓe woni politicien en yimɓe cadre uji mawɓe woɓɓe ɓe ko ɓen poti daranade ɗum ɗon iwa ha laaɓa wonanɓe député ji en ɓe ganduɗa ka en ɓe jogui suudu sarɗi kam goni toon sarɗi ko toon signinte toon mbaɗate e ɓeni ɗon kucciti e ɗeɗo gueɗe ne mbaɗe taw koɗe penale e toñangue ganduɗa ɗum so neɗɗo hirdi kirgol gotol e darde ina wawi ittade wedde ladde ɓe ɓeydita hen kadi ha joni banggue ɗemgal ngal kala ɗo ɗemgal ngal wina ƴillito eɓe jogui tan kiram wiide tan eɓe ñippa yo fa less yo en mbas wonde yo en mbas wodde ɓe mbawa en muñande eyyi ina go ɓen ɓe kalami ɗo wiide tan yo waɗe jolfe kala ɗo ɓe goni ɓe mbawa muñande ɗemgal ngal e yeeso mabɓe ko noon tawata Mali to Bambarankoɓe to ko noon tawata Hawsa ɗeɗo leƴƴi tati ɓe mbawa muñande Pular haale e yeeso mabɓe ɓe mbawa kamɓe wonno ɓe gandi koɓe eɓe gandi kono doole leñol ngol foti doole ɗemgal ngal no foti eɓe gandi kam so tawi wiyama na ardo so rewrama gonga e nunɗal tan ko kangol ardoto guilata leñol mum ɓurde hewde guilata ɗemgal ngal hoore maggal ɓurde kadi yaade sarade e wadde ɓe soɓe jeehi eɓe jooɗima ɓe ɓittodira waɓe hen wone leƴƴi ganduɗa ngala no poti e nder Afrique limore mumen ala ɗo tolni so mbi ina ɓitta fulɓe kayen bel ma koono ɗum addi ɗum ko andude fulɓe doole mumen e neɗɗagal mumen ɗo tolni ɗum waɗi noon yaaɓe ha enen jeeya e leñol ngol cadre uji jangguɓe ɗum ɗon anduɓe sarɗiji gonɗi e nder leydi ndi e gueɗe baaɗe hono noon ko ɓen poti darade ittana en ɗum ɗon kono en mbi tan wiyede nde an ko to jeeyaɗa walla ga jeeyaɗa ko sukaɓe ɓen mbaɗata ko ɗum mi haali ɗum ñande hen so tawi ɓe ɓeydi ɗum ina ɓeydo tan yaaru yeeso ɓe mbaɗi ɗum université Ziguinchor ɓe mbaɗi ɗum université Saint-Louis mbaɗi ɗum université Kolda walla kala ɗo université ɗi goni foof fedde nde yonte tan ɓeɗo jonte ngol lawol kamɓe fof ɓe potta ɓe jaltina pina tawaji mabɓe so yeehi ha ɓoyi koɓe kalata ko kamɓe tinata ɓe mbawa hen hay hunde eyyi so arti kadi e pine meɗen banggue mogoji ɗi a yawuji ɗi wayno ko
Djiby Oldou en mbaɗi ko Pulago ɗum TV yo yimɓe ngandu ɗum ko famɗani famɗani jomum en no poti yettede waɗanɓe men ɗum ɗo ɓe ina poti yettede no feewi magayankoɓe ɓe ina gonno ɗo duuɓi hay goto andano ɓeɗo jogaɓe amen gandano beele eɗen jogui magayankoɓe waɓe ni hewde e waɓe ni finde e waɓe ni wawde golle mumen professionnel en tan noɓe mbayni wawde ɗum en meeɗa andu ɗum ndeke hanno ɗum tan ko ala ɗo peññinta ɗum yogaɓe hen jahata ina mbaɗa ɗum e jolto ni gonta e jol fuu ene kala ngal toon ɗemgal e andata beela ko ɓi pullo sababu gollal ngal ko gollal mum ko noon ala ɗo hollirta ɗum noon wadde feccere e ɗum ɗo waɗannoɓe mugoji taw ko e téléji goɗɗi kalanno toon ko jolfe hande garti a yiyat tan a tinata ha jiyaw mbiyama i o bari ko pullo mbatewma haala pula eyo gasi tawa noon ko pullo taw wondi tan ko wonduno koye ɗum ɗon ne wonko hollirta ko wallata en hollude wonde wiyoɓe en jeeyaka ɗo ɓe walla en ɓeɗo ɗeɗo jettoɗe walla ɗum ɗo kewani ɗo walla ko to jeeya ɗum yahata ha ɓooyat jomum no ronkana horto saabu pulagu so huɓɓi e galle ma a yiyat sukaɓe ɓe ganduɗa nanata pular joɗoto koye sukaɓe fulɓe nanɓe pular ɓe walla babiraɓe nanɓe pular ɓe eɓe namno ɗumen holko o haalis jomum en jaali toon kayni kolluma yidde andude ko ɓeɗo kaali wonno film aji ɗi kam koye golle ɗe ko golle professionnel kono laaɓɗe mbaɗɗe fayida ina yooɗi ina tollodiri e kala mbaɗannoɗo ɗo ɓe kettima ɗum ɓe tollodiri e muɗum wadde ɓeyto so ma mbaw ɗum yidde yerde kono ɓayre nanata ma wonan ɗumen nimso holko hanno ɗumen nande pular wadde ɓen magayankoɓe mabɓe gar eɓe ɓamta leñol ngol kamɓene wadde noon e nder on saaha en mbawata yettude Djiby Oldou waɗi ɗo gollal ngal ganduɗa en ɗaɓɓino e muɗum yo wat ɗum waɗi ɗum eɗen jetta ɗum kadi ɓuuri hen welde ni ko chaine o no ardini ɗemɗe ɗe fof pulagu ɗum ɗo Afrique de l'Ouest eyyi kadi gaddinaji ɗi saabu en jii fulɓe laaguinenen hen kadi ɗum ɗo pular mabɓe e pular men o no rentiri ni ine weeli fulakundaɓe goto fof no yiiti hen hoore muɗum gaddanma nalankoɓe taw ko Cameroun naɓe walla ko Nigéria naɓe ɓe nana ɗum hen fulɓe ɓeɗo e andata beela ko fuutankoɓe Mauritanie walla ko fuutankoɓe Sénégal nani e andata kamɓe fof ɗum wadde filti tan ko ɗemgal gaddinaji fular ɗi walla gaddinaji Fouta Jalon walla gaddinaji Massina walla gaddinaji foof ma garoy hen ɓeyde hollude kadi ko mbiyeten ko enen fof ken fulɓe o heddiɓe ɓe ne mbiya wona gonga fuladu jiidani e Foutanke walla fuladu jiidani ɓe mbiyata tukulore walla goɗɗum maɓe gandu ɗum fof wona gonga sobo ɓen ɗo ndinde ɓene kaala jooɗiɓe ene jeeɓa ɓe ne keɗo ko keɗoto ko haala mabɓe e dow nande koɓe kalata kamɓe ɗiɗo foof wadde ɗo ko ɗeɗo gueɗe noon ɓuuri hande yawde wallude en e ɓamtude leñol ngol dental men ngal saabu en ɗaɓɓino ɗum e jangguinde en ɗaɓɓino ɗum e tabital pulaku miijo ari yen ndendin tabital yen ndendin fulɓe ɓe foof mbaɗen fedde mawde daranide fina tawa leñol ngol daraniɓe ɗemgal ngal kala ko wonno ñarogal fulɓe kala ko wonno fina tawa mabɓe kala ko wonno ɗemgal mabɓe ɓe jangga ɗemgal ngal ɓe moɓodiral manggal e leydi gotiri tawa ɓe kollirta ɗon joni koko ɓe tawi kokoɓe fina tawa fulɓe Cameroun ɓe mbawa andude ndeke ɗo wiyete Gambie ɗo ndeke fulɓe ne ɗon e keewal ndeke Guinée Bissau ma goɗɗo won Tchad nana fulɓe ina kaala toon pular laaɓa ceer ɓe paama kamɓe koye mabɓe ndeke Tchad no waɗi fulɓe koɓe nananno Soudan no waɗi fulɓe walla ko Centre Afrique walla ko wayno Nigéria Cameroun hande laabti kamɓe fof ɓe natti namnade kono noon so téléji ɗi ne ɓeydo tan so téléji ɗi ne ɓeydo tan ina walla no feewi saabu kala ko yalti ɗo Pindi TV saha fof neɗɗo noddatam tan haalda am wiyami e wonde mi meeɗi yiidema Pindi TV aɗa waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo walla nelditami hunde nde bannomi toon mi ara mi ƴeewa ɗum ɓe anda kam ɓeɗo ene keɗo oɗo chaine ko keɗotel tigui tigui wadde noon yo ɓeydu kala hen ko neɗɗo wanno yo andu kam so ɓeydi ina sohla so tawi ɗo yarata ɗon kadi yo faam yimɓe ne keɗo ɗum ina jeeɓa ɗum wadde ne belti hen ko ɓeyde softede mum ɓeyde gollal muɗum eyyi ko ɗum tan woni kadi ko mbawɗen tigui machallah waɗi fayida ha no fewi kono kala e saaha eɗen jiiya kadi caɗele ɗe nde wonno sa yi fulɓe no dilla kala e saaha ko
ko haalde caɗele ko gonɗe ɗo nde wonno en kaali joni caɗele Sénégal en jii fulɓe hannde en jii kadi waɗino ɗo saaha yimɓe dari ɗo tan gila e réseau ji ha e foof e youtube aji to natɗa fof jiita koɓe jiiɗi yaltinde ɓe mbiyeteɓe ɗum ɗo ɓe mbiyata ndereŋuji walla guinéyeji fulɓe la Guinée en jii kadi hannde caɗele nani Mali kala saaha ko fulɓe ina jogui toon caɗele mbete ɗum ɗon hannde kawdono mbeɗe wona wiide en e ndentani goto foof ina wiya o ko pullo Guinée walla o ko pullo Masina o ko pullo Cameroun taw en jaɓani tan rentude e nder ɓerɗe taw ko ɗum ɗon saabi ɗum eyyi kañum wona ɗum saabi ɗum ala wona ɗum saabi ɗum saabi ɗum koko wonɗo ɗum woni ɗo ganduɗa no luggiɗi no woɗɗoy boom wonɗo ɗum woni ɗo luggiɗi ɗo woɗɗoy ganduɗa leñol ngol ko leñol jeeyogol e wone leƴƴi won anduɓe wonɓe e nder aduna he tawi ko anduɓe majjuɓe tawi ko anduɓe kadi bonɓe miijoji tawi ko añɓe gila to añɓe diine e foof ene miijo wone leƴƴi tawi wonɗo keewal mumen woni tawi tan eɓe darani diine saabu diineji ɗi foof boni diineji ɗi fof ay yallah yurmo yaafo Khaddafi o meeɗi nulde ɗo nulaɓe makko gari ɗo e ceerno Madani en kawri ɗo e ziyara e ambassade mabɓe arde ɓen ɗon yimɓe tawi ko nelaɓe hono wiyeteno Khaddafi holko woni sababu Khaddafi wi ene yiiɗi fulɓe gandina yimɓe holko woni gundo mabɓe woni secret mabɓe sirruji mabɓe par ce que o yii dendagal leƴƴi gonɗi aduna wonnoɓe islam mumen nani yarita caggal islam fulɓe nani yaara yeeso ay oɗo teskuya heddiɓe teskiɓe ɗum tawi ka en jiiɗi ko diine islam o yo wana diineji ɗi tawno ɗiɗo hande ɗin fof gondi hande diineji théâtre uji tan diineji gonɗi e bindi tan kono wona diine natti dewal Allah mumen ala no wayi ko nani ɗon heddi inde nani ɗon heddi kono golle ɗe ngala eyyi ɗum fimde nde islam jogui nde doole islam jogui ɗe diina mo jogui o te kadi jaɓata won pine mabɓe peeje mabɓe ɗe koɓe dagni foof tawata ko islam harmini ɗum kala ko islam harmintata ko hunde nde ɓe jiiɗa harmine ɓe jiiɗi koye wellitede hen ɗum noon way kono eɓe paama e nder koye mabɓe diine ono ɓittiniɓe wadde noon kala feere nde ɓe mbaɗata ha ɓe teppa aroɓe ne naata islam ina ɓeydo tawi wona jeynoɓe ɓe pinal ngal nder woni arabe ɓe so ɓe dañi toon kam tinnoɓe dañino doole tan ko toon ɓe puɗɗorto ɓe bonna ha bona kono noon ɓayre ɓe mbawira hono noon gaato fulɓe to gaato Afrique ga leñol ngol ɗo so ngol jaggama ngol etama fusede etama warede ustede soɓe gayni tan kaɓe ndewnaten leñol ngol ɗum ko programme mo ganduɗa woɓɓe nani tina ɗum te nani goyana neɗɗagal haqqe aade kono noon ɓe kalata e ɗum ɓe deƴƴat saabu sinno ko sago mabɓe yum ko yo woto wood ɗum noon so yawti ganda fulɓe ɓe mbaɗani ko ina wara ɓe sinno mbanno ko warata ɓe tan so tawi islamiyankoɓe ɓe gaare e mumen wiyeteɓe ko jihadiste en memataɓe kono kamɓe ɓe lombi koye islamiyankoɓe ɓe wiyeteɓe jihadiste en ɓe wonno ɓen e jihadi mabɓe o kadi wona jihadi Allah yankejo kono jihadi politique mo ganduɗa kañum wonko jiiɗi ɓamtude wonko suuɗi nder koɓe jiiɗi fewnude eyyi ɗum noon ɓe ƴetti inde islam o ɓe darno yeeso saabu so wonano ɗum neɗɗo tagata duɗal sukaɓe ne taari duɗal ne jangga gara e on ɗon ceerno mbiya ka jihadiyanke mbara on ceerno walla pusagal ɗon duɗal walla mbiyaɗa ñaawa ɗum sinno ko islam wonno hayso tawi won ko jiiɗa o bonni wodat no ñawruɗamo no joƴƴina deftere nde kollamo ɗum mbaɗɗa ɗo deftere nde no saɗi ɗum mbiya mi andano kono noon ɗo kam mbiɗa andi kam ɗum ɗo oɗo aya kam mbiɗa andi ɗum haali joni noon holko wonnuma ɗum kanjum kam mi tawino mawɓe ne mbaɗa ɗum tan min mbaɗa ɗum mbiyeɗa ɗum ɗo fotani wonde aɗa andi mbaɗa ɗum ɗo ko ɗum ɗo o ñawate an hoorema ko an wiyata an famata wona kamɓe ñawma ɗum ko deftere nde joguiɗa nde ñawatma ɗum soɓe ñawima ɗum tan a wayata koreji ma mettinta
ganda tan ko an rewno ha kejjitiɗa ñawaɗa ñawore Allah kono arde tan hirsa neɗɗo arde tan waɗa petel kural taccet ñawoje ngala eɓe gandi ko sharia islam kaymi hunde foof waɗa taw seedeji so waɗi seedeji haljiti waɗa ñawore so waɗi ñawore haljiti kala ko taƴate ko e qur'an Allah sharia muɗum he ko hen taƴate ɗum so yawtinama ɗon ma yimɓe gandu ɓeɗo ko diine e islam tan jokki kono wona noon mbaɗata ar wonde amen ar wonde fedde amen nde fedde ɓe to kadi ko islamiyankoɓe kayne ko jihadi mbiyata ɓeyne kadi nene banggue mumen so ɓeɗo tinima ko ga jeeyaɗa so kawre ma mbarma so tawi ko armé Mali o wiyama joni tawiɓe ɗa eɓe islamiyankoɓe ndewino ɗon kalkiɓe nanama ɓe ndewi ɗon tawi ɓen gari ɗon ko halkudeɓe e toñdeɓe wiide no forsaɓe e hettude ngaluji mabɓe mbiya ko zakka e ko way noon so ɓen ɗon kirdi armé o ara wi onon ɓeɗo kadi gondi jagga kayne kadi wara so tawi kadi ko armé o ari ha wuuro mon ngo waɗi ɗon campi ɗon dari ɗon joni ɗiya ɗo balɗe foof no liggoyaji muɗum no ene jaara ene jagga yimɓe ne wara kamɓene soɓe gari kadi ɓe mbiya onon kadi gonduɗon koye ɓen wadde ko fulɓe ko ha joni ko natti wonde haare leñamago wonti ko haare diine wadde ko woni aduna he ko ɗum woni ga saabu en jii leyɗele keddiɗe won leyɗele ɗum ɗo kaɓeteɗe ha joni nane guerre dartaki to ko julɓe mbarete toon kala e saaha wadde so ɗeɓi famde tan ko ɗum saabi saaɓe jii nden kadi wonde nanɗen ɗo won pelle kewɗe nani e nder meɗen te surtout fedde ɓe ganduɗa yaltunoɓe ɗo nden hedde guiɗi makko wonde ɓen ko fulɓe kono ko fulɓe ɓe ndewani diine wadde ha joni ko ɗum tengtinde wadde kawdono mbaɗa andi hojomaji meɗen gasi ha laaɓi konngol ma cakkitingol ngol mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi konngol ngol tan ko eɗen mbawi wiide tan kam ko kalaten ko caɗele ɗeɗo baɗateɗe to leyɗele men ɗeɗen dukoji ɗi no keewi ko haalde hen tabital pulagu waɗani ni tabital pulagu waɗini wattini tawa ɓe ganda tigui tigui won hen saahaji ɓe ganda ɓe caɗele leñol ngol tabital pulagu sosono yo dartin caɗele leñol ngol ɗo ɓe kaɓate holno ɓe kaɓirte holno ɓe jobtorto walla hono ɓe ñawrate walla hono ɓe ñawdirte ala ɗum addano tabital pulagu adduna ɗum tan comme no sukaɓe mefɓe ko mbaɗata ko ni tan tabital pulagu winno kala ko joguino ɗen e fina tawa kala ko suuɗino e gueɗe meɗen ko ɓooyi ko ari e majjude jaltinen ɗum kolliren adduna o kaalen ɗemgal ngal nane ndenten e fulɓe funnague e fulɓe hakkude e fulɓe worgo e rewo kamɓe fof ɓe ndenta e nokku goto nanannoɗo goɗɗo fof yiya ɗum ɓe jiyetodira ɓe mbawa wadde feere ɓe mahandira ɓe tamandira ɗum woni ɗum ɗon woni koɓe jaltinanno ɓe kolloye ɗum leñol walla hono wiyeteno gouvernement mbo ɓe goni o walla laamu ngu ɓe goni ngu e ndin leydi rokkaɓe ɗereji ɓe dokke e ndin ɗon mbaaji ay yero muɗum ɗo joni sa ƴeewi ɗum ɗo joni ko batu mo ganduɗa ko gadiɗo waɗede e tabital pulagu fedde tabital pulagu wanno ɗum batu muɗum Bamako ngol ganduɗa joni eɗe hitande nde ko ñalande nde ko ñande nogas e joyyi ñande nogas e joyyi wonno lewru Nayɓuru hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati yilirde nde addino ɗum ardade ko biyeteɗo Aliou Mamadou Alpha Idrissa Diallo on ɗon joni miñum lomtinoɗo woni Abdoul Aziz Diallo on kamɓe fof jiiɗitaniraɗo goto ko Alpha Idrissa mbo Diagnum ɗo e leydi meɗen eywa rewno hen ko biyeteɗo Souleymane Ba eywa joni docteur Temore Culanta on wonno Tataɓo cukko horejo nayaɓo cukko horejo wonno ko Boubacar Traoré eywa holko jiɗɗa ɗo hollede on saaha eyyi mo ganduɗa kolaɗo kuuɓal wonno Boubacar Traoré kolaɗo kuuɓal fedde nde fedde fulɓe wadde holluma sa de ɓe mbaɗata nde ɗum ɗo kamɓe on saaha wonano leñol ngol tan on saaha ko ɗemgal ngal saabu ɓeɗo koɓe haala pulaar tan ɓe gonno kono koɓe oyto ko kaaɗo ɗum ko kaaɗo ɗum ko bamarankoɓe kamɓe miijo mabɓe ɓe gadduno ɗum koye sa ardama e ɗemgal français no mbiyanno les amis de la culture peul kala mo ganduɗa ene yiiɗi fina tawa fulɓe ko hen jeeɗa aɗa haala ɗemgal ngal aɗa nana koɓe kalata ɗemgal ngal leñol ngol no welma pina tawa mabɓe no welma aɗa yiiɗi ar sa ari ɓe mbatma e bureau gara aɗon golla nden wona fulɓe tan gonno e ndeɗo fedde tabital pulago ɗo fuɗɗoto société ko ngoɗo miijo yaltuno
wadde ɓeeɗo mbaɗirano ko pour yo ceerndu hakkunde haɓoɓe hakkunde moɓe e leñol gongol walla yo jingan leñol mumen ala ko ɗemgal mumen e fina tawa mumen ko ɗo fedde tabital pulago jooɗi yoɓe gandu won koɓe mbiyata e tabital pulago waɗani tabital pulago ala fodde e mbawa ko wadde ɗum wona ɗum ɓe ciñodira e kayitaji ɓe gona fedde politique ɓe gona fedde darantode e fitinaji wonna ɗum on sa ɗum alano ko jam wonno saabu ɗo joni ko seɓɓe joni e wiyeteɓe haaɓe ɓe e bambarankoɓe ndendi e nder ngo bureau e ɓiɗi ga capanɗe ɓe goni ɗo woni hen tan ko hakkude bambaranke e sarankulle e kaaɗo e seɓɓe marinaɓe wadde e ganden tan ko yimɓeɓe mbiyata ko yo ƴeew fedde hande foti wonde ko ƴeewen fedde wonde nde ganduɗa miijo muɗum arata koye aradde daranade leñol mumen dandude leñol mumen heedande leñol mumen e añɓe e taw baɗal bawgal wadde foof yo leñol ngol woto tooñ kono kala tooñɓe ɗum tawa ɓe mbawi ƴettude hujjaji ɓe ñawoyde ɓen ɗon ɓe daroyo to labti ɓe gullito laamuji ɓe gullito pelle mawɗe gonɗe aduna yankoɓe ɓe darano leñol ngol ndela ɗiɗo musibaji iwa kono yoɓe gandu kam wotoɓe ko poɗata koye tabital pulagu koɓe elle ɓe ganda saabu min tabital pulagu nde sosote batuji makko baɗɗi ɗi foof mbeɗa tawateno ha hande o kam mbeɗa anndi tabital pulagu wodani wonani noon e bureau tabital pulagu meeɗa wadde kono noon mi ala kadi ɗo ɓe mbaɗi fedde nde ɗo ɓe mbati batu mangu tawmi nototiraki ɗo ha Cameroun ɗo ha Nigéria ha ɗo ete leydi Mali en walla ko way noon e Mauritanie en foof en jeehi hen tawa ko tabital pulagu jaadaten koye yimɓe tabital pulagu kono en gona e bureau ken tergal noon tergal tan jeeyaɓe e fedde tigui machallah en pamiri noon hono fedde tabital pulagu ɗum noon kamɓe duttittomi tan mbiɗani ko uddude nde ko ruttude tan jettoro keeriɗo wonande sukaɓe meef ɓeɗo sukaɓe janggoɓe eɓe gonduɗa université élève e université ɗe wonɓe toon to duwal élève e étudiant fulɓe ɓe ganduɗa ko ɗum woni meef o eɗen jettaɓe eɗen soro jomiraɗo subhanahu wa taala yo danduɓe e bone añɓe yo danduɓe e bone bonnitoɓe woto ɗumgal gollal woto darto yo Allah ɓeydugal yaara yeeso ko kangal tan wawi en haɓanade hande saabu ko intellectuel en daari kuccodira e neɗɗo mboɓe kuccodiri fof diplôme joguiɗa o on joguimi wadde wawa ustudemi wawa haalde on so darima woni avocat leñol mum tan ɓuuri dañde hujja e goɗɗo o to taw jogui tan ko sawru ɓoldu e duko eyyi kono ala gandal wawa rokkude tugnore ɗe muɗum ɓayri no Allah addini men ɓe ko ɓeɗo ɓuuri yawde ɓamtude leñol ɓeɗo ɓuuri yawde addande heptude ɓe goni sukaɓe ɓe goni joom gande joome gande en ɓe duttitima e leñol mabɓe eɓe ɓorno ɓornule ɗe ganduɗa woɓɓe nan ɗon jibina noon kersira ɗum kamɓe ɓe daro joni ɓe daɗi ɓen gandal ɓe ɓuuri ɗumen towal to banggue intellectuel koɓe goni eyyi an noon joni aɗa wonno ɗo tan ka heddi ko joom jawɗele en dokkaɓe doole ɗum heddi ko ɗiɗo woni ɓe cuwa arde politicien ji yimɓe nen caggal mabɓe ene gotanaɓe ne ballaɓe kono noon ɓe jaɓani taw wallude heddiɓe ɓe ko intellectuel en jangguɓe heɓɓe jawɗele keeɓe jawɗele ha heewi ina balla laamuji goɗɗi ina balla diine yimɓe diine kono ballani leñol mumen ɓenne yo gar noto balla men sona taw noon soɓe natti yidde leñol mumen natti yiɗede hen walla jeeyede hen soɓe natti yidde jeeyede hen ɗum kam ɓe mbawi joɗade kono tawi koɓe jeeyaɓe e nder leñol ngol yoɓe gaddu jawɗele ɗe ɓe balladira yimɓeɓe ko ɗum tan hande ganden machallah hojomaji meɗen gasi ha laaɓi ɗum noon joomen jawɗele en e joomen gande en yoɓe gartu ɓe tawto ɓeɗo sukaɓe saabu ko sukaɓe ko kamɓe goni yakare leñol ngol te soɓe darima tan ɓe ballama no ɓe darori ko heewi ina wawi e hen jojjidde ko banggue fulɓe ɗum noon bandiraɓe fulɓe en dokkodiri aadi ñande wonde so gueno ñaawi